Bonjour et bonsoir la famille. Venez ici, on va parler un peu. On va parler un peu seulement. On va parler de Pek Sare. Oui. J'ai dit, on peut faire ça. Adama. Min ni on mi accitino wolde fii politique. Mais hande, c'est-à-dire paykun an kun, ah? Paykun Sare. Ɗum ɗo min hande si mi waɗali live, mi lan e doygu, c'est vrai. Mais mi inni ɗum ɗo si mi waɗali live, haray vraiment mi annda kon ɗum mi woni. Approchez, partagez kadi non. Partagez non kadi. Ok. On peut faire ça. Paykun Sare yaha kanko e Mamadi Doumbouya ɓe waɗa face à face. When partagez cette vidéo, you know. Andi mi neɓi on haalangol fiyo on affaire politique. Na mi tawi mi ronki. Mi haalani on vérité on, mais c'est-à-dire onon, vous les UFDGistes là, on faalaka nande gonga. Ya, on faalaka nande gonga. Il y a les UFDGistes et puis il y a des, honno ɓe nata ɓen ɗon? Il y a des saintes UFDGistes. UFDG ɓe hino tongoy, ono faalaɓe yo, mi annda yo, ono, comment dire ça, yo pullo laamo ma yo Cellou Dalein. Cellou Dalein laamotako Guinée. Je suis désolée. Cellou Dalein. Ha aduna on tagge, Cellou Dalein laamotako la Guinée. Que vous acceptez ou pas. Period. Cellou Dalein laamotako la Guinée. Mais hannde ko addi lan ɗo na fii Cellou Dalein onon kadi. Ko fii paykun an kun. Min on Paykun Sare yehi face à face avec Mamadi Doumbouya. E blogueur no e blogueur goy. Min ni blogueur no e dow blogueur. On yi Paykun Sare. O yi o waɗi face à face e Mamadi Doumbouya. On peut faire ça. Face à face donc kadi e Mamadi Doumbouya. Onon hiɗon ka TikTok, vive ono, vive je sais pas quoi. Hein? Hiɗon mari hono laamiiɗo parti pendant je sais pas combien d'années. Tellement égoïste. Hein? O wawata hay ƴettude parti on o jonna goɗɗo goo. Han joni onon hiɗon fempi ɓaawo on aaden gooto ɗon. C'est-à-dire si mi ndaari on quoi, mi jalay hakkunde Allah. Onon UFDG. Si mi ndaari on mi jalay woni. Ko non jokkuɗon joni? C'est-à-dire, c'est quoi? Honno woni programme mon o? C'est quoi votre programme? C'est-à-dire, c'est ce que je veux savoir. C'est quoi votre programme? Hein? Goɗɗo honno hino laami parti pendant des années. Hein? On non o faalaka jonnude on parti ɗon goɗɗo goo yo aru représentant mo. C'est un égoïste. Cellou Dalein, tu es un égoïste. Period. Wone ɓaawo Cellou Dalein, o laamotako, o lamminta kadi. E meɗen ɓaawo Mamadi Doumbouya nani. Paykun Saare. Innu Mamadi Doumbouya mi kala fala arde Guinée. Paykun Saare, il faut dire à Mamadi Doumbouya, moi-même, moi Halle Baldé, je vais rentrer en Guinée. Milan fala arde la Guinée. Mamadi Doumbouya, je te donne. Eh, Mamadi Doumbouya, oh no, besoin kay support amen. Mamadi Doumbouya no besoin support goɗɗo. C'est-à-dire, mi yi'a yimɓe honno ka TikTok ɗo, ɓen o honno meɗen supporti Mamadi Doumbouya ma, min supporta Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, min question an on, Mamadi Doumbouya landino on ko yata o ƴetta laamu. C'est-à-dire, c'est simple quoi. Est-ce que Mamadi Doumbouya landino en fii yawgol ƴetta laamu ngu? Hein? O faala laamu ngun, o yehi o ƴetti laamu ngun, o landaaki hay gooto. He, supportuɗo Mamadi Doumbouya ko kanko woni ɗon. On supporta mo ko kanko woni ɗon. Ok, onon ko honɗum woni agenda mo on? C'est quoi votre agenda? Onon ko honɗum waawton apportude jooni? Vous pouvez mouver Mamadi Doumbouya. Hakkunde Allah, o vidéo Paykun Saare ɗo, ça m'a rendu à l'aise. Paykun Saare. Paykun Saare, Mamadi Doumbouya, wallahi billahi, ça m'a rendu à l'aise. Ko ɗum woni laamu. Aha. Yimɓe no jooɗi ɓaawo caméraji, hein? Ɓaawo TikTok. Meɗen waɗde combat. Meɗen waɗde combat. On waawata hay on hewtude hay lanɗo on. Vous ne pouvez même pas. Comme je dis, o landaaki hay supporto hay e gooto e mum. Hey sister Mariam Silla, my lovely sister, what's up? No hannde meɗen ko Mamadi Doumbouya goy. Elan anndi an ko ka Cellou Dalein wonɗa, mais min hilan ka Mamadi Doumbouya. Vive Mamadi Doumbouya! Hiɗa waawi innude que, c'est-à-dire a yiɗa tagaɗo on, ok, y a pas de problème. Mais golle ko woni waɗde kon la Guinée, moi je supporte à 200%. Ilan habbi t-shirt ji an on. Hono Paykun Saare, addanan t-shirt Mamadi Doumbouya, addana lan chapeau on. Mi ara mi waɗa ɗo live, c'est-à-dire mi manta Mamadi Doumbouya. Onon UFDG, konto on ɗon? Konto on? UFDG, woyi ɗo waɗi cagnotte kadi, hono mi annda foundation ko ɗum kadi waɗɗon. Hono on waɗino on o cagnotte, je sais pas, foundation. Yimɓe ukki ton mbuuɗi wo yo jonne, hono yimɓe soodu carte fii daro darto. Gooto yiyal on to ɗum ɗon yalti. Daro darto. Gooto yiyal ka honto ɗum ɗon yehi. Onon ina wara kadi waɗon ɗo cagnotte. Mi falaka ɗo haalde yimɓe parce que hono yimɓe no ton ɓe mi respecti. Wo are ono waɗon ɗo mbuuɗi, waɗe mbuuɗi. No waɗa daro darto. Lanɗo no Afrique to. Opposant ji mon on no woni extérieur. Opposant ji mon on hino dogi. Fala ɗo laamu. Hakkiral, ko Ko ɗum joni mbaɗata live fii affaire. Ko fii ɗum joni mbaɗata live fii honno, fii politique. Mo fala ɗon yo laamu on hino dogi. E imo dogini famille makko on foppu ino Occident. Cellou Dalein. L'homme égoïste, himo dogi la Guinée, o alaa la Guinée. Ko heɓi kon foppu alaa la Guinée, ɓeyngu makko alaa la Guinée. Tawi ko onon jotto ɗo innon min que onon, iɗo fala combattude fii honno? On fala ka respectude laamiɗo on. Ye, on doga e la Guinée. Tout simplement. On doga e la Guinée. E ko Mamadi Doumbouya laami. Que vous acceptez ou pas. Kanko laami. Tawi vraiment, c'est-à-dire, iɗon ngurɗi, hein. Ça, je vous dis, hein, carrément. Écoutez-moi très bien. Je vais vous dire. Si tawi ɗon ngurɗi vraiment, hein, on wonay ko terrain. Si tawi hiɗon ngurɗi, hiɗon ngurɗi tigi tigi, c'est-à-dire hara hiɗon ngurɗi, on wonay ko terrain. On wonay ko terrain ngo e min ni on. On est fier de Cellou Dalein. Tu es fier de Cellou Dalein derrière ton téléphone. Oh non. Je suis fier de Cellou Dalein derrière ton téléphone. He, Mamadi Doumbouya, o laamoto ɗo haa o gayna, hein? O ƴetta kadi, o jonna gaynuɗo kadi. Vous n'avez pas compris. Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire, o présente to o élection ɗo, o gagnon, o gayna. Si o gayni kadi, o prépara goɗɗo ko kadi, arayɗo kadi, honno laamo en, enen ko en laameteeɓe. Tout simplement. Ko en laameteeɓe. Il faut qu'on accepte ça. Ko min Haali Balde haalani on, ko en laameteeɓe, en laamete. Parce que d'abord, en nantondirta, en faamondirta. Janfaaji no hakkunde men. Donc, en laamete. Yes, yimɓe ara e laamo en. Yeah. En respecten kadi. Hay sen faalaka kadi respectugo, en respectay le yimɓe ɓe laamoto en. Leƴƴi ɗi fop laamoto en, wonen ɗo kadi on va obéir parce que on n'a pas le choix. Tout simplement. En laamete. Ko ɗum mi haali. Wo UFDG, UFDG, UFDG. Ɗon jogi kiikala hum, ah? Wonɗo e ƴettude mbuuɗi mon fop. Ya ara Occident ɗo. Ɓiɓɓe makko fop no Occident. On Cellou Dalein mo waɗɗon on président. Imo woni Occident, ɓiɓɓe makko fop no Occident. Onon hiɗon sonjo Afrique ton, la Guinée ton. Onon e ɓiɓɓe mon ɓen hiɗon sonjo ton. Hiɗon inna on ɗon yo aro laamo la Guinée. Un égoïste comme Cellou Dalein. Garçon princesse. Cellou Dalein, c'est un garçon princesse. Cellou Dalein, c'est un garçon princesse. On heɓaali ko haalana on ɗum ɗon. Cellou Dalein, ƴettu mbuuɗi mon ɗin. Onon ɓe commerçant ɓe, ah? Finance ɓe ɓen Cellou Dalein. C'est-à-dire, o ƴettu mbuuɗi mon ɗin. Ah? Il a retiré votre argent. O waɗi futur kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. Cellou Dalein faalaka laamagol, hein. Il n'a jamais voulu être président. C'est-à-dire, mbuuɗe ko heɓata kon, ça la suffit. Ça lui suffit, tout simplement. Ɗum faala ɗo on yenne ɗo, on immo bimbi hankikiɗe. I don't give a fuck. Hiɗon anndi lan? Min ko min décidi accugol waɗugol vidéo ji fii affaire politique. Mais hannde ko mi yii kon, min hannde mi aray mi yewta seeɗa fii affaire politique. Mi inni Doumbouya himo ɗo e il va rester. Yes. Doumbouya. Onon ɓe wonɓe ka TikTok ɗo fof, hiɗon, c'est-à-dire hiɗon woola, hiɗon seytini, hiɗon seytini moƴƴa non, hiɗon seytini. Kono ko ɓaawo téléphone ji mon. C'est ce qui me fait rire. Onon wonɓe ɓen contre Mamadi Doumbouya, hein? Vous êtes fâchés, mais c'est derrière votre téléphone. Allez-y en Guinée, waɗon Doumbouya face à face. C'est tout ce que je dis, hein. Tawi ɗan tigi ko a gorko. Ɗo ya wonu ɓaawo téléphone ma on. Yenna, hono laamiiɗo a laamaaki. A laamaaki. UFDG on laamaaki, on laamotaako kadi. Parce que ardin on hono UFDG, c'est-à-dire c'est un égoïste, ɗum ko Cellou Dalein. Cellou Dalein, c'est un égoïste. Ko mi haali, mi anndaa duuɓi 4 jooni, ka duuɓi 5. Tawno Cellou Dalein hara o wonaano égoïste. Hara no o ƴettino parti on, o jonni goɗɗo goo waawayɗo gérude parti on. Mais non! A jonnata hay e gooto, a nawyi, c'est-à-dire, a hewti honno, je sais pas, ko maayata. A waawata jonnude un autre jeune? Fii, c'est-à-dire, how you call it? Like to give a life to this party. Like you don't wanna do that. An, an, an ko an. Ko Cellou Dalein. Sina Cellou Dalein ko Cellou Dalein. Sina Cellou Dalein ko Cellou. On peut faire ça. Min ni on UFDG. Si ɗon faala yo UFDG existe, hein? On ƴettay goɗɗo goo waɗɗon he parti on, hara na Cellou Dalein. Si ɗon faala UFDG ɗo yo existe kadi, heɓa power. On ƴettay jonnon goɗɗo goo, hara na Cellou Dalein. Cellou Dalein, tu es vieux. Mais tu es tellement égoïste que tu n'as pas envie de donner occasion à un autre jeune dans ton parti même. O parti hono UFDG, c'est pas toi-même qui a créé ça. Ko goɗɗo créé ɗum ɗo jonnuma. Mais an, e jooɗi ɗon. Ko min woni on président UFDG. C'est n'importe quoi. E yimɓe no ara ɗo, si tawi goɗɗo woli fii ɗum ɗo. Ɓen, he, mene ko Cellou Dalein. Sina Cellou Dalein, ko Cellou Dalein. Sina Cellou Dalein, ko Cellou Dalein. Déjà, ɗum ƴetti parti on waɗi, c'est-à-dire waɗi parti on. C'est-à-dire, tawi ko haali pular, il faut que tu fais partie de cette partie. Onon UFDG waɗi ɗum ɗon. C'est-à-dire, tawi ko Diallo yettaɗa, ma ko Ba, ma hon, comment on dit ça, ko Sow. Il faut que tu sois UFDGiste. Si tawi honno hiɗa yetta ɗum ɗon, wona UFDGiste. Ɓe na wo a trahisi. Hiɗon ƴetti religion. Hiɗon ƴetti naamu. Ɗon ƴetti honno piiji ɗin fof ukkindiri e politique. Regardez-vous maintenant. Wallahi billahi, regardez-vous. Hiɗon ƴetti ɗum ɗo fof waɗi e politique. Onon goɗɗo yaltata, onon ka parti mon yaha e parti goo. Hein? C'est-à-dire, onon goɗɗo yaltata, onon e parti mon. Mais kala arɗo ko parti mon, ils sont des bienvenus. Kala iwɗo e parti goo ari e parti UFDG, tu es le bienvenu. Tu es le bienvenu. Mais goɗɗo si yalti onon ko parti mon, yehi e parti goɗɗo, a trahisi leñol ngol. A trahisi leñol ngol. An a mara jikke. Hombo inni on ko politique ko parti, ko fiye leñol? Hombo haalani on ɗum? Pundi ɓen feni, hombo haalani on hono parti politique, hono ko parti fii leñol? Hombo haalani on ɗum ɗon? Enen fof en yii Dumbuya ka. Dumbuya yehi itti mo innata baaba. An? O itti mo waɗi o jooɗi ka jullere. Onon ko ɗum haalanton men fii Allah woti annabiijo? Qu'est-ce que vous, c'est-à-dire, vous allez nous dire quoi? Fii hono UFDG. Hono UFDG, c'est-à-dire ko fii haali pula, ko onon bonni UFDG. Hiɗon organise honno communauté de sept. Ko ɗum organise ɗon UFDG. E sept mi inni on. Min Haali Balde haali ɗum. Kala faalaɗo lan attaquude, aro, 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 aro. Ko min haalani on ɗum ɗon. UFDG, on, ɗum ɗon, c'est-à-dire, vous, c'est plus partir e fii affaire honno, comment dire ça, parti. Hiɗon organise sept. Sept, ko ɗum organise on sept. Je dis et puis je le répète, ko sept organise ɗon affaire UFDG. Ɓiɓɓe men hino wara. Ɓiɓɓe men hino wara, hino woni Bambeto to. Mais han jooni ɗon jooɗi ɗo, innugo bo sina Cellou Dalein ko Cellou Dalein. Si Cellou Dalein maayi, ko no watton? An faala anndude. Ok, si Cellou Dalein maayi, ko no watton? C'est-à-dire, hay gooto alaa e UFDG wato ardaade honno, o ɗuma, UFDG ɗo, harana Cellou Dalein. On, like, je sais pas, mort vivant. Sina Cellou Dalein ko Cellou Dalein. Cellou Dalein. Himo manipulude on ɗo, kanko mo jooɗi Occident, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. Ce qui me fait mal. Himo jooɗi Occident. Kanko e ɓiɓɓe makko ɓen fof, hein. C'est-à-dire, ils sont en train de vivre, like, they live in a luxury, honestly. C'est-à-dire, ɓe vivude, comment on dit ça? Luxury, how you say that in French? Honno ɓe haalata ɗum en français? Like, luxury. Goɗɗo no wawi windude ɗum ɗo ɗo. How you say luxury in French? Like, I'm talking about luxury. Like, can you somebody write here? Mashallah, mashallah. Okay. He is living a luxury. C'est-à-dire, himo mo wadde vie makko on, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen Occident. Pendant que enen ɓiɓɓe men ɓen hino waɗede de n'importe quoi en Afrique, en Guinée. Belle vie. Ok, belle vie, oui, ça, oui, je comprends, mais, oh non, mot kadi no ton en français qu'on peut dire. Ok, ok, j'ai compris. Ko ɗum mi haali. UFDG. UFDG on. UFDG, vous n'existe plus, hein? Accu hakke, vous n'existe plus. UFDG. Tant que ko o kiikalaajo ɗo, hein? Cellou Dalein waɗɗon hoore UFDG. Vous, c'est-à-dire, on yahata nulle part. Nulle part on yahata. Ɗon sikkuɗon mo sokki juuɗe fii laamagol, ko ɗum sikkuɗon? Hono gañotooɗo, hono o vote ji ɗi, vote ji, hono o annda ke ko kanko gañi, o inna o accii ɗon. Ɗum ko Cellou Dalein. O ndaara vote ji, o tawa ko kanko gañi. O inna, non. Jooni, cette fois-ci, mi acci. Kanko ko mbuuɗi o faala ka poche makko. Tout simplement. Mbuuɗi o faala ka poche makko. Ko dankora hoore makko e ɓiɓɓe makko ɓen, tout simplement. Le reste là, il s'en fout. Le reste là, il s'en fout. Mais ce que je me demande, ɓen ami wolu fenande. Attendez. Ce que je me demande, e nder o parti UFDG, c'est-à-dire onon on waawali votugol quelque chose, fiye goɗɗo go aru représenta UFDG. Ɗum ɗo o vidéo ɗo noon mi haala fii ɗum ɗo goy. C'est-à-dire dans le parti de UFDG, onon haa jooni, hein? Haa jooni, onon on waawali jooɗagol innugol, ok, an Cellou Dalein, on va te écarter, mais adda goɗɗo goo représente UFDG, onon on heɓaali on ɗon han jooni. Onon on hulu. Vous avez peur? Iɗo waɗde politique, iɗon huli. Iɗon waɗde politique, iɗon huli. Iɗon huli yaltugol inna honno Cellou Dalein jooni, min yii a gaynata honno dirto, honno miɗen fala ɓannude goɗɗo go, on hulu. Hakkunde mon e Allah, on hulu ɗum ɗon. On hulu haalangol ɗum ɗon, on kiikalaajo ɗon, hewtuɗo ko maaya ɗon. Donc, ko yo wonu ɓaawo makko, coûte que coûte. Min on coûte que coûte, on wona e ɓaawo honno Cellou Dalein, coûte que coûte. Hein? O heɓi, o heɓa, ko ɗon maayo ton quoi. Na waawo. Oh, on peut faire ça. On wona e ɓaawo on ɗon. Hay gooto wata mo haalande on parti ɗon fof no janɗiri ɗon. Goɗɗo wata arde haalana Cellou Dalein. Cellou, mi annda kolce Cellou Dalein. Hein? Joni diru. Min ɓanna goɗɗo goo kadi ko parti ɗo. Onon, on suusata quoi, on suusata haalde ɗum ɗon. Innon on laamoto, honto laamoto ɗon? My foot. Honto laamoto ɗon? Min on honto laamoto ɗon? O kiikalaajo ɗo arata hono dirige on parti ɗon. Hein? Wona sama kala. Ko o kiikalaajo ɗo arata. C'est-à-dire ono dirige on parti ɗon. Hara onon jeune ɓe intellectuel. C'est-à-dire, hiɗon andi que, c'est-à-dire, son woni yeeso, hiɗon mari chance plus que lui, fi argol, hono, ardito quoi. Fi argol, hono, laamo. Mais non, on suusata, iɗon woni ɓaawo makko ɗon. Ɗum waɗa ɗon kokoya, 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 kokoya. Iɗon yurmammi. Min mi artay kadi fii wolgol fii politique. On faamaali na? Mi aray wolgol fii politique. Min Cellou Dalein laamottaako. Ko ɗum mi haali. Fala ɗo yo yaltu, je sais pas. Yenna, parce que honno ko ɗum woni force ji maɓɓe ɗin. Ko min si mi yalti, ko goonga on mi haalanta on. Mi haalanino on plusieurs vidéos, min ni Cellou Dalein, c'est un égoïste. Et je répète encore, c'est un égoïste. Parti mo jogii on, hayna kanko créé mo. Ko yimɓe ƴetti waɗi mo on hoore on parti ɗon. Mais kanko depuis o woni hoore on parti ɗon, kanko o yiyani hay e gooto. Kanko Cellou Dalein o yiyali hay e gooto. Ko mo inna e andi mi essayi. Mi yehi une fois, mi yehi deux fois, mi yehi trois fois, mi wawali. Joni habbo mi approche goɗɗo goo, mi ndaara. Il se fout. O sokka juuɗe. Na ɗum harayno o addino goɗɗo goo. On an kadi essayu. Mais il est égoïste. Ko ɗum min ni on, Cellou Dalein, c'est un garçon princesse. Ko min Haali Balde haali ɗum. Cellou Dalein, c'est un garçon princesse, period. E fala ɗo, e ƴettu mo fala ka wonmi, mi sokka juuɗe ɗon andi lan. Si mi arani fii goɗɗo, c'est-à-dire, min ni Cellou Dalein, c'est un garçon princesse. Ko min tigi, min Haali Balde haali ɗum. Tu es un garçon princesse, quoi. A gaynata, a wata, a faalaka jonnude goɗɗo goo. Cellou Dalein, a gaynata, a faalaka jonnude goɗɗo goo. Mais ronki fii ma. Cellou Dalein, il faut quitter. Yaltu UFDG. Jonnu goɗɗo goo. Jonnu goɗɗo goo. Parce que a wawata, min yi que a wawata. Tu ne peux pas. Kono honno woni problème ma o? Ko ɗo, c'est-à-dire, honno, je pense que honno, his retirement, mi sikki tun ko ɗo goy o woni ono occasionugol, you know, retraite makko. Ko fii honno UFDG. Wallahi billahi. I get so angry, sela wolde fii politique, ko ɗum waɗi mi acci wolgo fii politique. Cellou Dalein. Yimɓe buy ma yi fii ma. An tigi andi yimɓe buy ma yi fii ma. An kadi heɓu on decency ɗon, an? Ara ƴetta poste ma on jonna goɗɗo goo hono ko parti ton. An on parti UFDG fof an a heɓani goɗɗo, c'est-à-dire mo tawata oɗo vraiment hiɗa hooli, Wono Pa Mamadou hoolorno ma non ko parti ji. An a heɓaali han jooni mo hooliɗa mo ƴettata ono parti UFDG jonna. Na waaw. Donc, honno mi gayni fii ɗum ɗon. Mais honno fii Paykun Saare on? Fii Mamadi Doumbouya. He, meɗen laamiɗo, meɗen wonani mo nani. Paykun Saare. Lan waɗu ma big up. Ko mi yi'uma ha a yehi, a waɗi face à face e Mamadi Doumbouya. Wona ono enen, enen blogueur ɓe wonɓe derrière nos téléphones. Paykun Saare yehi waɗi Mamadi Doumbouya face à face, o waɗi mwa, mwa, mwa. Mamadi Doumbouya tigiri le président de République. Laamiɗo on la Guinée fewndo ɗo. Kono non nde laami. Amoni. Abatu Milando. Amoni. Mamadi Doumbouya laami. Kanko laami de. UFDG on moni. Mamadi Doumbouya laami. Kanko laami de. Kanko yew ƴetti laamu ngu. Pendant que onon UFDG hiɗon waɗi hono UFDG communautaire. Hiɗon waɗi UFDG, c'est-à-dire hono, sa yalti UFDG, a yehi parti go, tu es ennemi. Surtout si ko Diallo ma hono, je sais pas, Balde ma Sow, tawi ko a pullo, a yalti UFDG, a yehi e parti go, tu es ennemi. Ko UFDG tun mi yiri ɗum. Mais quand même, c'est-à-dire, si goɗɗo iwi e parti go ari e UFDG, min fop min waɗay mo welcome. Nous tous, c'est-à-dire, on accueille la personne. Hay honto o iwri. Mais sa inni a iwa UFDG, yaha nokku goo. Hono o trahisi leñol ngol. O trahisi leñol ngol. O trahisi hono fulɓe ɓen. Donc, UFDG ko fii fulɓe quoi. Ko ɗum waɗi on alaa laamaade. UFDG ko fii fulɓe ɓen. Je vais continuer hono o vidéo goy. On sikkude UFDG, c'est-à-dire ko fii fulɓe ɓen quoi. C'est-à-dire, tawi ko a pullo, a wata yaltude UFDG yaha e parti go. Wallahi mi aranay on. On inni UFDG, c'est-à-dire c'est purement pour les Peuls quoi. Onon, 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 c'est-à-dire ko non waɗirɗon. Parce que mi yaali hiɗon attaque ɗo goɗɗo iwɗo e parti go ari hono UFDG. Tout simplement, si goɗɗo yiwi parti go ari UFDG, hara en fop hino welti. Tu es le bienvenu. Je sais, non, je faisais partir. Mais goɗɗo si iwi UFDG no yawde e parti go, on ɗon ko égoïste, on ƴetti UFDG, on naadindiri e leñol, on naadindiri e diina, on naadindiri e piggi ɗin fop. Donc yimɓe ɓen huli hay parti on. E menen, meɗen fi ka Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya. Paykun Saare, il faut dire à Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya. Ɗa wawi hara yiɗamo goy en personne. Y a pas de problème. Mais sa inni a yiɗa golle ko woni e wadde ko, an wona a Guinéenjo. Je dis, tu peux de ne pas aimer Mamadi Doumbouya. Y a pas de problème. Mais le travail que cette président est en train de faire dans notre pays, tu dis que tu n'aimes pas ça, donc cela veut dire que tu n'es pas un Guinéen. Tu n'es pas un vrai Guinéen. Et moi, je suis Guinéen. Je dis, je aime ce que Mamadi Doumbouya est en train de faire en Guinée. C'est bon? Milan yiɗi Mamadi Doumbouya e ilan hiɗi ko woni wadde kon. Quand même, tout simplement. E kala añuɗo ɗum ɗon, ya waloda e mum on. Parce que fusta wawata. No gasa ko wawuɗa o, c'est-à-dire yawgol derrière téléphone ma on, hein? No gasa yennalan. Ma yenna mawɓe en. Tout simplement. Kono ɗo a wawata yawde Afrique itta Mamadi Doumbouya ko woni ɗon. On faami ka? A wawata yawde la Guinée itta Mamadi Doumbouya ko woni ɗon. Ko ɗum min onon foppo sere mon on poro. Paykun sare ni ko sere mon on poro. Sere Cellou Dalein on poro. Min ni on poro. Ko ɗum woni to mi ekkiti on, mi arta e noon kadi fii hono Mamadi Doumbouya on. Je vais revenir. Bye bye. Lan waɗi Mamadi Doumbouya big up hono golle ko woni e wadde kon fof. C'est-à-dire onon on alaa yiide ɗum ɗon. C'est-à-dire, vous ne voyez pas, c'est-à-dire, ce que, c'est-à-dire, le gars là en train de faire pour la Guinée. Non, c'est-à-dire, je me demande, on alaa yiide ɗum ɗon, ka ko min tun woni e yiide. O change hono vision, hono la Guinée on. Je m'en fous, imo wujjude mbuuɗi, imo naɓude nokku goo. Et après, président ɓe arɓe ɓen fof hono la Guinée, ɓe wujjude mbuuɗi. Kono ɓe gollaali fus, zéro. Mais kanko ari, hay si mo wujjude mbuuɗi, mais himo gollude. Donc, on vote pour lui. Mamadi Doumbouya, big up. Mamadi Doumbouya, moi-même, Halle Balde, wallahi billahi, je te big up. Ko ɗum woni ton. Tutu, a fa foro. Mamadi Doumbouya, je suis pour toi. Ko ɗum woni ton, man. Yahe, yahe, yahe danko ɗon honno. Je sais pas. Cellou Dalein mo mon to Occident. Naɓane mo mbuuɗi ton o wuura kanko e famille makko on. Ya. Ya, naɓane honno. Naɓane mbuuɗi. Mo haɓɓi mbuuɗi mon ɗin parce que o gollata. Naɓane Cellou Dalein mbuuɗi kanko e famille makko to ɓe waɗa hono la vie, je sais pas, luxury life. Hein? Kono innugol ara o laamoo la Guinée. Un égoïste comme lui. C'est-à-dire ko mi hucci, c'est-à-dire ko onon ɓe wonduɓe hono e makko, c'est-à-dire proche o UFDG. Onon wona on worɓe? Non, je ne comprends pas quoi. Wona sama kala, hein. C'est-à-dire, j'ai mal à comprendre. Cellou Dalein hino ardi hono fii, hono UFDG pendant combien d'années? Kanko haa jooni, c'est-à-dire, o waɗani goɗɗo ko aru représenta mo. Onon kadi wonduɓe e makko ɓen, waɗani hay fus ko ara représenta mo. Hiɗon sonja men ɗo. Hein? Honno woɓɓe waɗno, honno, je sais pas, cagnotte. C'est-à-dire, il y a les choses que je n'ai pas envie de dire. Sérieusement. Yimɓe honno ari ɗo, honno woyo waɗe cagnotte, comment on dit ça, honno fi dara darto. Ka giɗo fulɓe honno heɓi problème e mum. Giɗo fulɓe même a eu problème avec ça. Yo dare ɗen darto ɗen. Ɗum no fof yalti zéro. Yimɓe honno naadi, honno jawdi mum, naadi jawdi mum. Jooni noon, hannde kadi, woɓɓe goo kadi no arde ɗo. Wo on, ɓe waɗde cagnotte. Hombo ƴettata mbuuɗi mum on beppa, on waɗa e ɗum ɗo? Hombo? Hombo sikkuɗon? Hombo yarirta ka kine? Ah? Cagnotte daro, darto on yalti zéro. Yimɓe naɓa kaso. Sari mi falaka haalude honno inde o qui fait partir o cagnotte ɗo kadi. Mi waɗata mbuuɗi nder ton et on va pas partager. Parce que ko penale jokkuɗon. On falaka wolude gonga on. Inne o kikalajo ɗo, Cellou Dalein, yo ƴettu parti on o jonna goɗɗo goo. Tout simplement. Il n'a qu'à prendre cette partie à donner à quelqu'un d'autre. Parce qu'il ne peut pas. Non, là, c'est-à-dire, c'est dur de vous de lui dire ça. C'est quoi votre problème? Haalanemo yo ƴettu parti yo o jonna goɗɗo goo. O falaka nande fii hono inne Ousmane Gawal. Mais Ousmane Gawal so jonnuno o parti Ousmane Gawal, hareno na ɗo wonɗen. Illa andi kadi yimɓe buyno ton hara na wonɓe hono hara na Ousmane Gawal. Mais kikalajo on no fempi ɗon, c'est-à-dire hino de n'importe quoi. Hino furɗude ɗon, hiɗon jokki ɗon. Yalton, ono ko ɓaawo téléphone mon tun, ono wawɗon waɗde combat, ko ɓaawo téléphone mon. Ce qui me fait rire. Ono ko ɓaawo téléphone mon tun. Yimɓe. Acce hakke. Acce hakke. Acce hakke. Acce hakke. Ɓaawo téléphone mon tun marɗon force. Ɓaawo téléphone mon tun marɗon force. Kono min o debbo ɗo, min ko mi debbo. Onon ko on worɓe. Hein? C'est-à-dire, famille accepte, onon yahon ka terrain face à face. Menen rewɓe, min wona ɓaawo téléphone ji amen ɗin, ono min woora ko min faala kon. Mais onon worɓe ɓurɓe ɓe, ko ka ɓaawo téléphone mon marɗon kon. On wata waɗde fuu. Ko ɓaawo téléphone ji mon ɗin. Vous ne pouvez rien faire. Absolument rien. Yahe tawon, honno, comment on dit ça? Président. Yahe tawon. Yahe. S'il vous plaît. Yahe tawon président. Yahe tawon Dumbuya. Hein? Onon ɓe ko on ka TikTok ɗo. Dumbuya no waɗi ni, Dumbuya no wattitiri ni. Yahe, iwe ka ɓaawo téléphone mon. Iwe ka ɓaawo téléphone mon fii Allah. Yahe tawon Dumbuya ko woni ɗo. Ma ɓe na, oui, c'est-à-dire, min waɗay mouvement ɗo, hono min itta Dumbuya ko o woni ɗon. Iwe ka ɓaawo téléphone ji mon. Iwe ka ɓaawo téléphone ji mon, yawon tawon Dumbuya ko palais makko. On wawata. Vous êtes, c'est-à-dire, vous êtes monstre. On wawata. On wawata. On wawata déplaçade ino on yaha e la Guinée. Ma waɗon face à face Dumbuya. C'est un président. Andi onon iɗon waɗi UFDG comme si c'est nene goto yagal. Hein? Ko ɗum waɗɗon UFDG. Kanko o yehi o itti baaba makko ka laamu. Yeah. Mi anndaa si ɗon annditude ɗum ɗon. Dumbuya, o yehi o itti Alpha Condé ko laamu. O ƴetti finkaari kadi, o itti Alpha Condé ko laamu. Yes. Ekkituɗo mo piiji ɗin fop. Onon, c'est-à-dire, onon si goɗɗo iwi UFDG yehi nokku goo, onon o trahisi leñol ngol. On ƴetti hono UFDG waɗɗon leñol. Jooɗode e ɗum ɗon. Laamu. A faala laamaade. A waray. Ƴiiƴan ɗan wonay ka juuɗe ma. Wallahi. Ko mi debbo goy, hein? Je suis une femme. Mais tawi ko fii laamu mum e yahande. Ko wallahi billahi kala dariiɗo yeeso am, mi ittay wonkii maake. Yes. Mi sooɗoto e ƴiiƴam ma nan. Tawi de ko fii laamu mum e yawde. Parce que lan andi nene goto yagal, ça n'a rien à voir avec ça. Nene goto yagal. Fuck that. Nene goto yagal. Diina, leñol, fii laamu. Mi sooɗoto e nder ma, c'est-à-dire mi itta kala ko woni e nder ma. Ɗum ɗon si mo tawno de ilan yawde fii laamu. Wona sama kala, je vous dis les quatre vérités, wallahi billahi tallahi. Tawi ko fii laamu woni e yawde. Hara ko fii laamu de mi woni e yawde. Wallahi billahi. Mi ceka kombo woni hombo. Sa ari e côté an, ilan andi ko ɗum ɗo mi faala. Wallahi mi itta fittorgol ma ngol. Donc, arrêtez. Donc, je vous laisse. Ko min Halle Balde, one and only. Mi inni fii affaire, comment dire ça, politique Afrique, surtout la Guinée. Cellou Dalein. Sa jonnata goɗɗo, fii Allah, honno suuɗo. Cellou Dalein, sa wawata ƴettude honno parti on jonna goɗɗo goo. Yahu jooɗoɗa nokku goo, suuɗoɗa quoi. Parce que on n'a pas besoin de toi. Tu nous as fait souffrir. Sabu ma, honno ɓiɓɓe amen buy maayi, on n'est plus prêt de, you know, comment dire ça, de faire ça encore. Un égoïste comme toi. Yahu suuɗoɗa to men. An e famille ma, o yaha e suuɗoɗon to. Bye, guys. I love you guys. See you next time. Ko ɗum mi haali, mi teyi pass. Ko ɗum mi haali, mi teyi pass min ni.